waktuji nogas go jemma e dow hajamaji capantati jeeɓiyankoɓe tedduɓe oɗone ayaw Gunas TV bisimilla mon iɗi kabaruji ɗi min jogori yettinande on e ndeɗo ñalande hande jeeɓiyankoɓe tedduɓe titore kabaruji ɗi jungo e fandu ɗum ko fedde noddirte noon tawi ko fedde rentinde ɓesguji dental ngal ɗo e wuro teddugo Madina Gunas ha e ko yalti ɗum fodde duuɓi joyi ko nde fedde sompa tawi fanare mabɓe tan ko darade e golle dental ngal fedde goomu jangde ɗo e wuro teddugo Madina Gunas yuɓɓini ñalawma conférence woni yewtere dingiral ñande alkamisa 13 lewru ndu gonɗen ha joni e titore kabaruji men e ka korka hitande ujuride nogas e jowi teskama ustugol lijimaji sewo sewo no hollitiri en ɗum ɓen julankoɓe taweteɓe e jeereji ɗi ɗo e wuro teddugo Madina Gunas so tawi yoga e joom mecce en ina jiito koye mumen kala nde lewru korka teddudu ndu dari ɓe fiyoɓe mburu noddirteɓe bulanseɓe kam ɗo e wuro teddugo Madina Gunas kañumen kam kolliti jeeyaka hen saabu guel lewru korka ndu dari koɓe gollanno ko golle mabɓe ɗe ina jatiri caggal e wiide mabɓe musidɓe tedduɓe titorde nani hay ko wona ɗum ina soomi e nder kabaruji ɗi so oɗon cabbi so weeli gueno karallo ina fewnditi joni o ko alɗinoyde musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama e jaccingol kabaruji ɗi ari yettinde kabaruji ɗi ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol heedi to banggue masiŋaji to ko Ousmane Alhassane Sow en kalino ɗum e arwande nde jungo e fandu ɗum ko fedde noddirte noon tawi ko fedde rentinde ɓesgu dental ngal guili ɗo e wuro teddugo Madina Gunas ha e ko yalti ɗum fodde duuɓi jowi ko nden fedde sompa tawi fanare mabɓe tan ko darade e golle dental ngal ɓuuri tengtude noon e nder lewru korka tedduno ndu golle mabɓe ɗe kadi ina teska no feewi e gaddugol kumtaje to juma mawka ka Madina Gunas hani eɗe yoga eɗin jamaji taweteɗi e nder wuro ngo e nde hitande hikka noon kadi golle mabɓe ɗe ina ɓeydi yuɓɓude e wiide mabɓe e kala hitande ɓeydari ina waɗa e banggueji kala konguɗi yoga e mabɓe nana e nder cimtol ngol ko hikka watti duuɓi jowi ko nde fedde sompa golle mayre noon ina mantini no feewi ɗo e wuro teddugo Madina Gunas ɓuuri tengtude e nder lewru korka tedduno ndu e kala ñalawma aljuma eɓe gadda kumtaji e juma mawka ka Madina Gunas ha yetti eɗin jamaji leeɗe wuro ngo alhamdulillah rabbil alamin jungo e fandu kadi hande wayino wawno wat aljuma jawruɗo kadi no wano ni hande kadi en jii ko ɓuuri ɗum kadi en jii yimɓe fof gaari notima e dental he ko gonnoɗen sa ko fo hikka en mbaɗi ɗum kadi 200 aljuma jawruɗo kadi no wano ni hande kadi ɓuuri ɗo ko dañen fof koye barke ceerno ɗum no ene hollira enen kala ko mbeɗaniɗen juuɗe meɗen tan enen en keɓat en jii ɗum ɗo hande no Allah waɗiri ɗum ni ala ko manki ɗo te ko wonɗo ko ala hen gonɗo milliardaire kono fof 100 francs e bussappo e nogas fof en keeɓi hen milliard uji kewɗi nde fedde noon ina rentini ɓesguji dental ngal guili ɗo e wuro teddugo Madina Gunas ha yetti e bowal wuro ngo no waɗi wonɓe caggal ene puusira doole mumen e posuji mumen ɓenen foof ndendi darde wotere dariɓe ɗo ɓe jiiton ɗo ɓe wona ɓe tan ko sukaɓe Madina Gunas foof waɗi concert onon foof nodda hay goto oto hettinen hoore mum caggal wuuro men ɓamtari wuuro men enen mbawi daranade ɗum enen poti daranade ɗum senen daranaki ɗum ala darantoɓe ɗum darde ɓe sagataɓe noon ina yooɗi e nder wuro ngo hay mawɓe ɓe ina ƴetti pellital gam yantude e mabɓe sa nani ko jeunesse tan ko jeunesse a wayno moƴƴi jogorɗa comportement moƴƴi jiiɗa ko moƴƴi mbaɗa ko moƴƴi so mawɓe ɓe jiima e on comportement ɓe gabbama hen ɓe dusma kadi ko tagma daranade ɗum ɗo ko aɗa wawi daranade goɗɗum ko ɓuuri ɗum ɗo fandare nde fedde noon ina mawni e dental ngal sanne noɓe kollitiri ɗum eɓe jogui eɓɓoje kewɗe faade e wuro ngo kala aljuma eɗen mbaɗa mais oɗo saaha ɗo inchallahu taala eɗen nanni hen jamaji leydi so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen jogui programme altine foof ma en jaa e jamaji joyyi so Allahu lamɗo jaaɓi alhamisa kadi garowo ma en jaa kadi e jamaji joyyi ha jamaji wuuro ngo fotta eyyi ɗum yettima ceerno kadi ko gonɗen ɗo e gollude ko kadi ko golle ceerno men ceerno Hamadou Amar kanko ardiɗo o programme o e yiɗɓe dental ngal hortisimɓe dental ngal tigui ɓe ngala ɗo e Madina ɓe meeɗa arde e Madina kono mi jiiyat programme dental ngal e ɓene hen eɓe mbeedi jungo kala neɗɗanke to wawi wonde e dental ngal nde arata yanta e mabɓe gam gollanade dental ngal ha joni en keddoto ɗon e juma mawka ka Madina Gunas kaw Cheikh Amadou Tidiane Diallo ko goto e joguiɓe juɓɓudi juma mawka ka Madina Gunas o suuti konngudi makko e yonnude darde ɓe nden ɗon fedde nde gandantuɗa ko jungo e fandu o waɗi kadi hen erago nde ɓesgu dental ngal kala a notitto hen e keewal saabu golle ɗe ko golle alliyankagal kettoɗenmo e ballal Ousmane Alhassane Sow e Amadou Tidiane Diawo golle ɗe ko golle alliyankoje Allah jogitani ɗum hoore mum on jii hikka kadi ɓe garti presque ha ɗe ɓurtima ɗo ɗe gonnoɗo rowani ɗo donc ɗum firti golle ɗe ko kañum nawata hoore mum ɗum waɗi enen foof ni presse o heddi ko foof enen foof ndenden mbaɗen hen junggo oto waɗa réussir golle ɗe mbaɗi réussir à 100% par ce que on jii oɗo saaha jamaka cenɗe nayyi jamaka o foof sarwama ha nan heddi ko hunde ɗum kadi on jii sukaɓe ene ɓeydi softude on jii organisation kadi ne ɓeydi yodde par ce que sa yi kala gilet mo jiiɗa ɗo jaune andi ko jogitiɗo e golle ɗe en plus kadi yimɓeɓe kala jogitiɗo
holɗum ko watta hen ene woni prêt pour addude watta hen joni heddi ko ni no mbaɗirɗen organisé population keddiɗo e juuloɓe nder jama o kamɓene kadi ɓe janta e meɗen holɗum ɓe bertira comme no bertirten ni ɓe dansira comme no dansirten ni e so ɓe mbaɗiri noon tan ɓuura yodde ɓuura yuɓɓude keɓen weluya ceerno meɗen saabu ceerno yiiɗi ko jama ka ko jama 5 jamaji e nder aduna he ko hen ɓurɗi jabanede jama meɗen ko hen jiya donc enen kadi il faut tawnen ndin mbaadi cifroɗen on jikku mbawen heftude ngal ɗon keɓal en kaalino ɗum e tiitode ɗe fedde goomu jangde ɗo iwro teddugo Madina Gounass yoɓɓini ñalawma conférence woni yewtere dingiral ñande alkamisa na hawri e 13 lewru ndu gonɗen e hitande ujurɗe 25 tawi koye gardogol ceerno Jalaluddin Ba tawi ko hikka wattata duuɓi ɗiɗi ko nde fedde fuɗɗi wadde on ɗon conférence fanare nde noon ko rentinde ɓen jangguinoɓe pular ɗo iwro teddugo Madina Gounass hani e ɓen janggoɓe e nder ɗen donduɗe e kala hitande noon eɓe cuɓo toɓɓere nde ceernajo yewtantaɓe e ndeɗo hitande hikka noon ɓe cuɓi ko toɓɓere ko fewti e réseaux sociaux guila to banggue YouTube TikTok ha eko nandi hen ceerno Jalaluddin Ba o facciri hen e nden ɗon toɓɓere no fewi kettoɗenmo kanko ceerno Jalaluddin Ba tawi koye ballal Siraji Nana Diallo yaadude Ousmane Alhassane Sow toɓɓere men hande nde kalɗen nde ko abiri e gurdam rendo e nder réseaux sociaux ko toɓɓere himmon no fewi saabu hande ko ɗum gurdam ko ɗum wuura hande goto foof ko kabro goto foof hande ko kumpito ɗum waɗi ni himmi no fewi yimɓe mbawa haaldude hen e yewtidde hen ne gasa woda ko walli en e nder gonka meɗen ko adi foof kam neɗɗo foof siftora kala ko kalɗa walla kala ko mbaɗɗa ko an feeñata e nder muɗum golle ma kollita ko ano haala ma hollita ko ano ɗum waɗi Seydina Ali ene wiya wal mar'u tahta lisanihi mahbu'u neɗɗo suuɗa ko resɗongal muɗum sa haali tan a ande ɗum waɗi kande aɗa haala aɗa haalde yimɓe ene moƴƴata a teski nde kalta nde a teskiɓe kaldataɓe caɗele ɓuri tengtude ɗe gonɗe enen rendo men ko naatde joni joni tan e nder réseaux sociaux ji naatira hen e sifo ganduɗa humpitaki ɗum ko caɗele muusi aɗa naatde nder suudu ma ɓorɗa ɓornugal ngal jiɗɗa ɓornade ngal ha tan goto nder suudu ma hay goto yiyatama ngama gawri jiɗɗa amde ndi kala haala jiɗɗa haalde ka hay goto yiyatama kono noon jejjita mbaɗa ɗum e nder téléphone ma jaltina e nder réseaux sociaux ne wayno an ponɗa miijade ɗo to gomɓe ɗo mi daari e yeeso kaari babam kaari nenam kaari ceerno kaari mi daari e yeeso mabɓe mi mbaɗa mi ɓornori ndani mbiɗa amira ndani mbiɗa imira ndani so ɗum wawi ɓiƴƴe ko mbaɗɗa ko gati kada kuɗo ko gorfo yoyi ɗon ponɗa miijade hol yiyoɓe ma sa yaltini ɗum so tawi a miijima ɗum ma wonno waɗirani heewi foto yaltugo wontan jomum kata e kasar wontan jomum jobbu mawgu taw yimɓe heewɓe ne mbanno ko baɗɗo fayida ko kelli faaɗo ko ganduɗo ko yahata ko nehiɗo ko moƴƴo ha jeeyamo sifo mo ganduɗa hoore ma sifo cofɗo e guite kanko nde watta nde o miijaki kanko tan go suudu makko waɗi ko watta ko kono noon o yejjiri wona suudu ndu waɗanta ko aduna o foof waɗanta to ɓuuri woɗɗe aduna he to ɓuuri woɗɗe aduna he omo yiye toon o yiye on sifo ɓuuri hen yurminade ko goto e men foof ne yiɗa ha nino taw kañum woni jeeɓeteɗo e nder Madina Gounass kala mbiyaɗo madinajo taw to goho madinajo ne jeeya sagoji mum yiyeede madinagal e muɗum kala jomum wi yiyata madinagal ne yiya hoorejo fedde goomu jangde noddirte ko Amadou Tidiane Kassé o arti e sifa on ɗon ñalawma no yaarini e wiide makko noon kala ko ɓe panditino e nden ɗon ñalande ɓe keeɓi ɗum guili to banggue nodditagol yimɓeɓe guili e kewal ngal hani e gartam nden ɗon yewtere nde ceernajo o waɗi kono kadi e ɗin ɗon reftoji ɗi gandantuɗa mbaɗama e nden ɗon jonde e wiide makko noon fofde ko en jencudi on ɗon ñalawma o yomni konngudi makko kanko Amadou Tidiane Kassé ko Siraji Nana Diallo e Ousmane Alhassane Sow tawi sababu o ko puɗɗunɗen rawane ko en sa Allah enen longguina yimɓe miijo ko moƴƴi kadi puɗɗo jiiye hen kadi fayida tawa ɗum ko ma jokke ɓeyde ni rawane en joɗinoma jewtiɗen mbiɗen duuɗe ɗe foof ndendaɗo gotel tawa jangguinoɓeɓen tawa leegal garangal ngal tawa kala julɗo jiɗɗo moƴƴere ene tawtora garen jooɗoɗen cuɓoɗen toɓɓere ceerno o yewtanen ɗum woni ko wiyete ko conférence hay sone waɗatno e wuuro he goomu jangde kam ko rawane ɗum fuɗɗi ɗum tawɗen noon e ɗum heewi fayida no feewi saabu duuɗe ɗe to gondi to jangguinoɓeɓe jangguinta ko nelal ceerno Jalal ko yamirore ceerno so ɗe ndendi kanƴe foof kadi o waɗanaɓe windande huftidinde tawi windande ko yewtere ɗum waɗi e oɗon fayida duñi en hen hikka kadi waɗa alhamdulillah hikka o noon toɓɓere suuɓa ko fate gurdam réseaux sociaux no gandirɗon e heeɓima wonno fandare nde ko adi foof ko yewtanteɓe ɓe gara ɗiɗo ɓenguel kanko jewtowo eɗen gandi kanko ceerno Jalal omo jindi no fewi kadi dental ne sohlimo banggue yo bang fimde mum ko alkamisa ɓennuɗo o ñalawma o jaggano hawri nelal ceerno ari o yeehi Fouta watta hande en jettiri Allah o ari kadi alhamdulillah rabbil alamin waɗanen yewtere nde ha tim yimɓe kadi mbaɗi namde diine
kadi o jaabi namde ɗe kadi namdal hen fof o reggini ha laaɓi ɗum ɗo kadi ko occasion mawɗo fandare jogononde heeɓima hono ɗiɗo conférence uji ne walla jangguinowo saabu a hoccat hen ko heewi namde ɗe jaabuji an hoore maɗa namdoye ɗum to duɗal to e saaha fof ɗum waɗi kadi sa yiɗi mbiya ko heblo ko conférence en même temps ko heblo kadi alhamdulillah rabbil alamin média o ari ko média o yewtinta e ka korka hitande ujuɗiɗe no gas joyi teskama ustagol lijimaji ɗi hono sewo sewoji ɗi no hollitiri en ɗum ɓen julankoɓe taweteɓe e ɗin ɗon jeereji ɗo e wuro teddugo ngo Madina Gounass ɓe kolliti noon caggal soble kam lijimaji ɗi keddiɗi ɗi foof ina newi e wiide mabɓe kadi wuro ngo watti remde ɗin ɗon lijimaji ɓen yeeyoɓe liɗɗi noon kañumen kolliti ala ko usti e banggue cogguji liɗɗi ɗi refti kadi ɗin ɗon liɗɗi ɗi gandontoɗa ko noddirteɗi caalo mbayri nadde e nokku he jillinoma e ɗin ɗon nokkuji Ousmane Alhassane Sow yaadude e Amadou Tidiane Diawo. waktuji 11 joni ɗo e jeere garas Tamba ɗo e wuro teddugo Madina Gounass legal Rahmatullahi en jillinom ɓen yeeyoɓe lijumaji e ndu lewru korko teddundu e wiide mabɓe noon to banggue lijumo hitande hikkonde lijumo ina weeɓi no feewi ɓuuri hen sadde seeɗa tan ko banggue soble kanko lijum kecco o fof so wona soble ɗe ko heddi ko fof Allah newni ɗum hikka ko keɓranɗa nder sa goto ujunnaji 5 hande ɗo way soddemo ujunnaji 2 aɗani ɗum no newi wiide bijji noon kala ko ɓe commoytono e caggal wuro ngo ina heeɓo ɗo e wuro ngo so wona taw to banggue soble ɓe kolliti lijum ina heeɓo ɗo e wuro teddugo Madina Gounass lijumaɗe so Allah kam hikka kam ko yettere Allah mawde par ce que e wuro ngo jaati hikka waɗi lijum no feewi yimɓe ndemi lijum o no feewi gueɗe kewɗe komin gaddanno caggal wuro ngo hikka nan ɗo rema heewi tepp ko yettere Allah mbiɗa andi kam so wuro ngo heeɓi ndiyam mi andi gueɗe kewɗe hankkadi min natta ɗum sodde banggue goɗɗo kanji fof hikka ɗi gadda aɗin ɗo ndeme kanji fof fata tan e bantar woni ko ala ɗo ko heddi ko fof nan aɗi gara ko ɓe jeeyata ko jolfuɓe jeeyata ko ɗum kamɓene ɓe jeeyata wuro ngo fof ko même prix e prix o kam ko ɗo wonno tan woni bila haade korka darade ha ko dari koko Moussa Ndioutere noon holliti soble giwannoto caggal leydi ko ɗen natti arde ko soble demetere ɗe leydide tan woni ko yeyde ko ɗum saabi ɗi mbawa webde soble ɗe no hewno oɗo saaha ni soɗe jal eɗe kewno ustade seeɗa kono noon jagol ɗe to soble tubako ɗe ɗeɗo gargol mum ene ɗeesi layodirde par ce que ɓe garit ɗe to taw ɗeɗo ciwa hewde taw hunde noon so hewani tan ɗum wawa hewde ɗum waɗi ha joni jippo soble ngol ene manque ene wowno jippade ko ɓuuri ni yeeyoɓe ɓeɗo wasiyoɓe tan kamɓe yeeyoɓe waɓe no anni jomum no way fof no wayi yo wadde kileneɗe masala woti ñalel was woti ɓirdugal was caggal nde gimmiɗen ɓen yeeyoɓe lijum ɓen yeeyoɓe liƴƴi kay eɓe tawe e nden jeere gam humpitade e gurdam mabɓe oɗo saaha Basiri Diaw ko goto e mabɓe liɗɗi ene ciiri no feewi wona seeɗa si joni pan to soko ɗum ɗo o pan mo jeyata ɗo so tawi ko kobo amin coodama ujunnaje 4 e temedde 6 ɗum woni ñande weeɓi sona ɗum ko ujunnaje 5 min cottamo e yaɓoyo o saha ni ko mankude o saha wala kono so ari amin coodama ujunnaje 7 on 37 taw ko oɗo pan gisuji ɗiɗo mawɗi eɗi garda e amen damba o ujunnaje 4 e temedde 6 alhamdulillah jeeya noon dépassement yalta hen keɓa ko mbaɗirɗa hen hajuji maɗa goɗɗi e ɗum foof no min jii ɗum koye duwaw ceerno kono wona golle ɗe beeli ɗum jeere nde garas Tamba ɓe kolliti laamu ngu noon waɗani hen junggo muɗum e wiide Babou Dia jeere amen ndeɗo kay hay hunde ala ko mairie waɗi ɗo hay hunde kone waɗi ɗo ko saaha foof tan ɓe gara ɓe darno min ɗo gadde ɗum gadde patante walla goɗɗum minenne min joɓa kala gadduɗo patante walla juuti e dow rosi min joɓat ɗum kam min mbi ko hay goto wadde mabɓe nda ɗum ko ordo aduna o foof kono ko wona ɗum kay hay hunde gueɗel gotel bajjel ngel ɓe mbawi ɗo wasarade min woni mbaliƴ o ngel gueɗel nene minen ɓe tawi koye min juppoya mbaliyaji ladde ɓe kolliti noon hitande hikka nde lijum ina weeɓi kono noon to banggue jeeygu ngu ina manki waade no wayatno ha joni en jaltani nden ɗon jeere en dillinoma ɓen dilloɓe e fannu jeeygu tebbuli ɗo e wuro teddugo Madina Gounass kono kadi mbiyen ko noddirteɓe buuseɓe ɗo e wuro teddugo ngo Madina Gounass ɓe keɓɗen yettade hen to jeere garas Tamba e wiide mabɓe noon hayso tawi jeeygu mabɓe ngu kilaneɓe ɓe ina gara kam kono kamɓe kolliti serde jawdi ndi e oɗo saaha ina ɓeydi to banggue coggu muɗum no feewi e wiide mabɓe noon eɓe ñaguide ɓe newnante gam ɓe mbawa ɓeydude kilo tew o saabu eɓe manki yitade koye mabɓe e nder golle ɗe jillinoma e mabɓe Amadou Tidiane Diawo e Ousmane Alhassane Sow en jillinoma ɓen yeeyoɓe tebbuli notortoɓe buuseɓe ɗo e Madina Gounass wonande ɓe keɓɗen yettade ɗo e jeere garas Tamba e wiide mabɓe hayso jeeygu ngu ina yaaha kam ɓe kolliti sergol jawdi ndi o saaha on jii no mbo yahari meɗen jeeya kono
min yi'ani hen gartam tewu o komin coodata nayi o pirimbo min coodata o ɓemin coodata pirimbo ɓe coodata o somin mbo coodi min jana sabu ndiɗo ngaari joni a yii oɗo tewu no wayi Allah de ina seedi mi perti hen ujunnaji nayi te wona ndi tan wona min tan ko woɓɓe fof e wiide makko noon eɓe ñaagui nde kilo tew ɓeydete ngam ɓe mbawa yitade koye mumen somin dañino kay min balle hay soko temedere kam min ɓeydane mbawa yahdude e jamanu ko andi diwde yamirore nde tan haƴi amen dartade min kala kono meɗen ñaagui tawi eɓe amen mbawi wallu min ɓeydane temedere kam min tan somi wi hande meɗa ɓeyda tewu o ɓeydani yahata kono noon meɗen ñaagui kam min balle o mawɗo diallo mo tawɗen e tabal mum o holliti sergol jawdi ndi e o saaha nayi ɗi kam ene ceeri koy mataw min mbaddat hen masala ha tan min wonno minen koye wuure min jeeya koye julɓe min jeeya min bondeɓe tan e so keɓaɗa seeɗa mbasaɗa seeɗa ko noon woni golle kilo temedde jeegom tan jarano ha hande ko tamin jeeya jigguir rawani ha hande kilo temedde jeegom tan min moƴƴina hay saaha so wona julde noon heewi mofti seeɗa kono kam heddi ko kam ko temedde jeegom tan min jeeyata wattan e konnguɗi mabɓe ko ñagade nde kilo tew wawata ɓeydade hayso sodoɓe kam jadani e ndeni yande so tawi yoga e joom mecce en ina jiita koye mumen e nder lewru korka teddudu ndu ɓen fiyoɓe mburu noddirteɓe bulanseɓe ɗo e wuro teddugo Madina Gounass kañumen kam kolliti jeeyaka e ɓen ɗon kala nde lewru korka ndu dari e golle mabɓe ɗe ina gusto no feewi so tawi ko sakuji ɗiɗi ɓe piyanno artat ha saku goto hay so tawi e nde hitande hikka ina teska gustagol on ɗon farine saabu farine o ustima no feewi e wiide mabɓe saabu sako wonno ko 20500 woni ujunnaje nayyi e temedere hande o sako arti 17000 woni ujunnaje tati e temedde nayyi yoga e mabɓe noon jomni en konngudi mumen ko mburu woni komi gollata golle ɗen noon ko korka ɗo ko alhamdulillah nini mi wiyata men ala e gollude ko yettude Allah boy meɗen gollude kono sa yi meɗen gollude nini ɓurɓe hewde ɓen koni gollande fayda ko pour ƴettoɓe ration kono wona ko sarfoye ko bitikaji mars man heewirano kono neɗɗo ko heeɓi fof yo yettu Allah o yi kadi ngulendi ko tawɗon men no kono woɓɓe a naɓanayɓe ɗo mburon ɓe ama mburon ko ɓuɓuɗo ko waltata ɓe anda kon noon ɗa liggorde an harayɗa andi kon noon ɗa liggorde ko mi wi'ay ko lewru korka ndun ɗo mars man on ɓuuri wadde retard seeɗa si tawi wona lewru korka alhamdulillah rabbil alamina on tigi yawanta Allah harayno yahude kadi seeɗa kono ko lewru kolka ɗo kay ko alhamdulillah rabbil alamina ko yettude Allah boy ko julɗo ko heeɓi fof wataw yawan Allah surtout ndu lewru ndu wonɗen ɗo ko alhamdulillah rabbil alamina meɗe weltano Allahu lan ɗo boy meɗe yetta ceerno Allah e du'a e barkiji ma ko alhamdulillah rabbil alamina yahuno ɗo ha woni e 20500 Allah e wonde moƴƴi arti 17500 bangal ustugol prix mburu on men ustani prix mburu ko woni noon poids on ko poids on ɓeyda poids ɓayru farine on ustima prix muɗum mi wiyo min ɓeydu poids on nde farine on serunoɗo ha mi wiyo min ɓeydu prix mburu woni duko seeɗa wonande angal famotiral puisque ko mburu janome yidno gollude ta mburu on ko ɓutto moƴƴa mi waɗamo capantati si wona korka miɗo golla sakuji ɗiɗi ittaɗi komi wiccata suy kon kono no korka ardi ɗo nini timma sako e feccere komi woni gollude e gollude kam alhamdulillah premier ko kam waɗino caɗele seeɗa e kono sa ɗo kam kettude Allah farine o kadi na sammori prix o ɗo wonnoɗo ko ɗon tan woni e golle ɗe fayre no sa korka joni korkaji ɗi mburu o hewan ɓeyda kon kono wano ni tan hikka noon korka kam no sammori taw seeɗa fuɗɗori ɗe balɗe e mburu o wonɗo ko façon poids ji ɗiɗi no wodi mo 100 francs e 100 francs waɗi ko façon ngaji ɗiɗi waɗi juɗɗo e daɓɓo wiyete campo on ko 100 francs ko daɓɓo e juɗɗo andaɗo Madina o 100 francs e mburu mawɗo mo 150 e mo 200 kadi no wodi 150 no wodi 200 kadi no wodi e minen ko nde wuuro he tan min sarwata mawaɗi fayda mi wona hen duuɓi nogas joni gila armi Madina ɗo juulama korka ñande jeeɗiɗi heɓami ɗo duuɓi nogas gila armi kadi Madina ala ko gollumi sona mburu musidɓe tedduɓe ko ɗo tongi kala ko yowitino e ɗin ɗon kabaruji min dokka mon aadi tan e ñalɗi kuccanaɗi mamin gartu e mon ɗo ko lelata so hawrite welede jeyɗo jettorten to faade to banggue karallagal to Ousmane Alhassane Sow guili to juɓɓudi kabaruji ɗi ha e yeeso ayawo ngo ko Ousmane Camara Guido leñol musidɓe tedduɓe yo en gone jaam.